نعم الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم على محمد وعلى صحبه اجمعين دون بودا دفتر حسن المسلم بمعنى صورو الكسندم غول جولدو الحسن بمعنى صورو غول كسندم بمعنى اذكار جيرو بنا صورو المادا تو غودو فارتيما اوري انستيدون اددان تو ني ذكر جيدي غادا تابي جولدو تو دفتر دي سعيد ابن وحف القحطاني الله شنو هينومو كو مايري هاندي شي كاي مالي بيسابوي ديدي biyaare ma fuu to jangi wodi ko Allah cindo fondata dum to Allah cindo fondi mo ha deftere de man kam o wadi gabul ha mare jomde hebi gabul bi mana wondo ko o windi fuu Allah jabanay mo jabani mo deftere de do tan bo o tawan bar jari lahira jom ngam de senda mahalungaaji fere fere ko wa'i bo ko wadi bo ngam yigo nafuda ko de saabi famdin go de do na goddo wadi famdin ngam ha guuldo wonda be mare ko ha tay fuu ne jogi bo zikri ji duudi hadithaji dilan temere de chapande jeddi o jolni ha mare yami doggandi bawo do ha yimbe e jamata halko woni ha hisnu muslim fu chahidumna do kam jamol man maana jawabu magol biden to goddo jabi ma deftere waynere ko woni am fu chahidum biado ka deftere la cindo ferum hebidum suyi wala deftere non de do ni ko woni ha mare fu chahidum julbe ga botira samkam sina qur'anul karim dum bo ma secteji don gar ha qur'an man ma biya goddum kam bana shi'a be biya je goddo jande ya ayyuhar rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbika be biya nabi sahabo jandini wa anna aliyan waliyullah qur'an den ma de hisai amma dum julbe be juldam kum limetengu ben kado potti qur'anure de timidi de kare ka be luray e mare de wala bo fol ko goto amma defte dutu ka fu wodi ni ko modi be bi be sunna man bo hatta al bukhari wodi wi be wodi ko ne mare kongol bungo sahabo dan ni de fu de sahine muslim non nen kam hisul muslim bo dum deftere goddo wadi de kanko man bo ngakata wodi babe don o fergi amma be bito a joini hunde si dande do rang mudum ha defte gallafna allafnade ha babol azkar man do nde man do kayre buta famdu goddo mejum perke do kam ko babe godde bo na o andawo yo zikri man do o tampudo o andi amma kanko hociri mana goddo an bo kocirda mana goddo masalan bana modi be wianbe hadithol tampungol hurete ha sollugo wal du'a min babil adiya min hada al bab fama kedu bi mana ta tambe kocirda dum intiqad chatudo mallakanko o dulludo do man to deftere man de sharahna maka sharhaji duddi sharha burduka wodgo man kanko do charhudo de to sharha mako kato ka hebake kanka burata wodgo ha sharhaji jawmu deftere lor sharha deftere mudu e to ha burdanne faydugo bo wodi de be charhi gabla mako goddo sharha deftere mako man lorto waddane ha mako e mo larta o larto wodde o mani wadan didi to do do yigo julbe bo de himmidinama wala bo hande a jullo ha duniya ko ina andi hisnul muslim to bitani biden ngaden jole nyande alarba min sapoji yago do gasburata na han juttiden bimana bangiren gimaji zikri do yamam sankito do ummatoro julbe be naftoro dum mugaddima ko handino wi bawo yettugo Allah cenido ko wi getten mo en don ballitoro mo en don tabitira mo yafue en don moltoro mo sharriji an ko e meden ni bi adama juldo wona derdabe sharriji dum na ha Allah be tuknata dum Allah tagi sharri amma to abari tukna sharri kama hore mada amma da bi adama nani woni bi adama to hebi khairu wi adabare hol mudum be ni be wago soda sotam be gadmini be lutumini kismi do ago walani Allah reniyam kam khairu jika futo gadi do tukna dia hore mara to wakati masibol jipake bo ya Allah wadi yamni Allah wadi yamni Allah wadi yamni law la sharri jika futo tukna dum ha hore ma ton wama asabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum min shururi anfusikum moltor Allah cenido sharri ji ko e meden wa sayyiati a'malina kallude kude meden kude men kallude de kuweten do kanje den tammi wayrita ko garta jagaji nyama en derrabe bibana en molto sharri kude meden bibana to ayingeda mada bando dam do walitore goddum do larta kude ma to yimbe bo hande bonnake to ko gal goddo do wonnoro modo en ko misal ni gal duniya man burata mahorago na lumo abadi butikura do fila affaire ma do yaha do kam o wi'a mi andi filgo mi andi feugo kuje mi andi kuje jahoje ko nande muni o yewtirta o wi'ata yo wato min indi lahi innama min indi nafsi to nyande fuddi wonnago badalan o loro ha sayyiatu amalihi ha choggu man dume zambaji ngari der ton ko nande mu o lorta ko babul man derrabe o loro ha toy o loro yo moy sirimo heddi dirabe be makodo mojo wanyimo mojo yi o fuddi nangugo rezo yidi o wuto rezo wato o nastem babul hawi to sirobe siri hore wana don ha madan don kanga woni lofgo mada lawol Allah cindo ha soda sotta idan sayyatu amalina en molto sharri mudum bawo man man yahdihi Allah fala mudilla do andaka khutba andaka ha kala kugal fu annabi jo mabitiraka on mo Allah cindo handitum fala mudilla la to Allah handiti goddo o jangi
o jangay fala mudilla lahu eto alla ceni do erni goddo bo ta o suploro ko o janga golewol ko o janga diyeji ko o joko diplome gole wa man yudlillahu fala hadiya la wala ceni do erni dum do do bala kandi to mo derdabe bitali do dum babal kulningal bi adama aina bernde mudum ha to jomel ceni do derni dum wakkati man goddo famata kadi wa ashhadu an la ilaha illa allah mi do sedo derdabe kalimol do mi do nana hayo ga fukarabe ma fintube be bitammata ko pergo to ha babal man minana to pergo ha babal man mi meday bolugurum hande kam mi wol wadum wala inde bo mo ayyana to mi innama dum babol andal hunde lati de rahimun bayna ahlihi wi ataka kalima wallo wa nashhadu dirrabe asaydan ta ko himbe dewetedo be gonga wala cedano da hore ma non wa nashhadu an la ilaha la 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 anta ishhad li nafsika do kalima wol ko mo fuda bitirado gol ha hore mudum wa ashhadu bi rasulido an la ilaha illa allah ko do wi'ana der jama'are min godi mi do wolwana be lisan man la la ko gonda der jama'are ko moy seeda no golbe hore mudum non amma wala na cedira no da yimbe wa ashhadu an la ilaha kayfa nashhadu anta tashhadu hal ghayru ka ashhadu an la ilaha illa allah hadi shahadatu kadhib an on man fi darto da hal haddan tashhadu an la ilaha illa allah den kadi bako adongal tube bo fumbiya be aset amatini allah shari be do cedo faman bi am babal ngal derdabe bi on nanadum hayo fukarabe dum gara dum la siya ma hado ayere wietede medum kafaratul majlis dum do wadi amma dum fergere do ayere kam accu fergere aslan kalimol man butul didi gimi findingo ha kafaratul majlis kam dum do ayere warnde tongande annabi jo waddirine de tongande wala no cangirane sengarane ifradan ko wadi ngam ko moto timin wala je mudum du kafaratul majlis to bari umago jangane amma nangam jottaka ajodake awdi be yimbe tar umago jangana be de la wala dalila do majum la meri man sanjata ke acce banni e ha kalima jul turi bo du watane hakilo hakiro wa ashhadu namu wa ashhadu an la ilaha illa allah wa dayta do be gonga wala sai allah mi do sedo dum wahdahu fere mako bo la sharika law wala kawti dira ko wadi du wadi bani der dabe to abi wa ashhadu an la ilaha illa allah ni manam timmino hakke satu go manam besdi wahdahu hakke satu go manam besdi la buttuli fu mabama ha allah cindo mara kawti dira kam abadan wala bawo man wa ashhadu anna muhammadan abduhu do wata ta seyda ne go annabi jo derdabe na cedo da o nelado tawon artu cedo da o maccudo allah tawon ngam to a seyda ki o maccudo allah a mahan do man tokka go mo na rewgo mo amma to arta a yutti mubashara seyda ki o dulado yama mbi a rewan mo kanko ban idan wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu wa nelado allah cini ruban sallallahu alayhi wa ala alihi allah cini dumnu man tore mun do mako wa ala alihi edo ذريا ماكو لينول ماكو توكيبي مو واصحابه اصحابو ماكو ومن تبعهم باحسان توكوري بي بو توكوري بي سالي بي من فو اما نا توكيبي نون توكوري بو باحسان بي بوديغا وان توكورا غودو بي بوديغا كام لاول غول او ديدي دو غارا توكورا اندر ماغول ابي زتا حاجه جينانغول اتشتا بو خودو فودا اندر ماغول نغول ونورو دو ني توكاكي غودو بي بوديغا ادو يردينو سيكري غول دو غول دو فوتان ما نون مان ابي تايو هادو دو هاندي او دارتينانو ميا هاندارتينا لا توكودا نا دارتينا فذلك قران وردي مان تو غوت تابين كوين والذين اتبعوهم باحسان توكا غودو بيسان كام هار او يامنو نجابا غيردودا با او توكوري مان دو تادا بيتي درتينغو لاول مان تايينغول وودي ليلاغو تونغول ليليغول دو ليرابا او ليلوري مان توكورا ديلا نون اما تابي ابوران محكيلو ها درتين تو نون وادي كام نينكدا توكاكي مو امبونا وارتي ان بو ان بونا كام ان بادو شرع جي مادا تو اذا اتبعوهم باحسان الى يومي قدين يلا دي برجيكي وسلم الله تشندو حسنا بي بفوما بي تسليما كسنا كثيرا دودن اما بعد وي باو من نعم دودم دفتر رمي دي نانه نعم الذكر والدعاء والعلاج وي ay deftere nde man do nde wurtina nda deftere mawnirare kayefi kadi bo ha mawnirare go bo wurti wurtini fayin famarde mudum bar hisnu muslim o kudo jo gena mako barkante jom jom derdabe o wi ikhtasartuhu miramidine bi manam wurtine bi kitabi az-zikru wad-du'a deftere don nanude be sul muslim ha ko ha kore ko nanu bawo mare inde mare az-zikru na'am kayre kamla ad-du'a min al-kitabi was-sunnah mawnirare den nde wolwani de do der maji wurtinde deftere mako didi wietene de do be az indumani al-du'a min al-kitabi was-sunnah bi al-ilaj bir-ruqa min al-kitabi was-sunnah wi al-ilaj kurguraki bir-ruqa mochayeje min al-kitabi was-sunnah mochayeje bo garde har qur'anu be sunna na mochayeje fina tawaje wi ikhtasartu fihi wi wurtini ha der mare mi ramidini bismal azkar
wutudu wol wonandu zikriji ha hunde waynere zikri kaza wadete ha hunde kaza kaza zikri kaza wadete biiden babe fere fere dilani babe temerre didi e chapande jeddi takriban babe zikri fere fere o joldi hadisi ja babol mudum dum fu babe mande tefan goddo wada zikri amaje do o wi li yakuna e ko wadi gadda non rahimakallah o wi li yakuna khafif alhamli ngam de lato ne hoynde ha jogago goddo wadande jiba mu yilo do konde fil asfari ha jahale to hawro kamana de do wali su do wartan tawta tima bi'en la ko hawro man to goddo wadi zikriji man do wadande ha jibam to yehi julurde janga do man do tokkini tokkini ha goddo hujo azkarji man mana badala goddo fere ha jodo janga dun hujo do sadan do mun coga deftere ma da yado julurde wala mushkila to wakati be julube chilmini mabbe deftere ma da jango azkarji ma da banni do tawanyal de wonde kam ci wala haje coga gonde kati deftere lutta sare e to haja hangal bo ne lato de hoynde ha joga gobi naam ndowa o wi ha deftere de kam mi suklanaki waddugo hadisiji man e lure do maji wurtinbe ni inna ma mi rammidini ala matni zikri matni marado ha zikri sanadu mi waddata dum naam aw mastaraini wujida fil asli o wi to mi wurtini hadisewol malla bo asar wol gargol ha sahabo endo o wi ko kaban mi ka fudo mi tukna dum ha deftere to wore to didi mi heetono be man deftere kan jurumbol wani dum amma mi hokke yontorde to wore to didi ha mas'ala man hadisul man gol ummi bi hentoro be man mimma wujida fil asli ko woni ha asli deftere am ne ngurtidi mi dum her modum naam je ngadmi hasu muslim do afami kam amma yidi jajjina andal mara hadisul man dum sahabo jo mojo fillingol dum sababu jolgo magol ko dandi on woni kalora deftere am asli re kay ju woni fa alayhi woni do ma ayidi andugo sahabo jo malla besdugo ha yajjingo filli ba dite wol fa alayhi wondo mako bi rujoo ila al asli o loro ha asli deftere naam o mi do toro Allah cenido be inde mako al husna jottide kempe ha wodgo inde lutture kan fu ngal jottaki kempe ha wodgo derdabe bi wana inde mede nakkiside ha hama de godi nakkasa to goddo mede be bidum al alima de nakkiside ko wadi ngam al jahil artino ha wakati o woni inde de alim bo o do bornotiri ha do bo bil jahli fi ashya'a kathira o anda dum idan inde meden nakkiside de jotaki kempe ngani meden fakru mu artino o do yeda bo do hula fakru idan dumejum inde men nakkiside amma inde la cindo al husna jottide kempe non de ngala nakkasa butulima jefu wa sifatihi bo sifati ma go al ula bangidi sifaji la cindo bangidi jamu ko wadi bangago maji be bingam nakkasa wala e maji amma sifaji be godi nakkasa noy woni nakkasa dirabe a jawmu andal goddo tite jame mas'ala na wodi sifa andal du o jami biya mi anda nakasa wadi idan do sifaji ben kam wodi nakasa a jawmu jawdi oho a wodi oho goddo warano mada mi yidi boro temerre biya mu kaymi wala nakasa wadi idan sifaji ben kam fungo nakasa amma sifaji la sifatu la jalla wa ala abadan digala nakasa bawo man o wi do akukka jazakallahu khairan do akukka andaka kala garando hunde fu toro ha do tori Allah wande de labbi nanane gam yeso Allah cinido bimana onu furaki be mare hawi'e hanane sa'id ibn wahf ibn al-qahtani ay sa'id ibn wahf al-qahtani wadi deftere waynere yimbe ngewta do man o winado o mari haje Allah wada ngam mum tan o wadi de to non man wadi bawo man mahanamo garoji yeso kati fi'lan Allah cinido naframmi be mare min gaddo de tawon yeso faido min mi naftoro be mare o wi wa ba'da mamati la shakka o naftoraki be mare angeda mako duddum derdabe yimbe gettimo do deftere de duddum falidhalika andal derdabe hunde kayefire bimana noy saliya tariya silama la shakka defte binde do askar kam jur derdabe don jur amma hemde gabul bana dedo wala harifta askar man shayid falidhalika be bi wa yawi ma taraka al awwal lil akhir shay'an artube o hargo ha andal do be cene cakitido kodume o do bo wi kam taraka al awwal lil akhir fisti kongol ma ko duudi ko arane accan ma de dito ay diyan bo ha ma ha accana yimbe o wari haado o cakitido der garnol mengongel ngol do der hitale salde do no mayna o wadi hunde tawden ko artube fu ngadana en bana majum babo lutti ha babo jiduttudi bo der dabe o wi Allah nafra min da ngeda mako filan de nafiya ngeda mako o yi wa ba'da mamati bawo mayde mako dum bo fuddi jotta dum bo o eggiti o huuci sare lahira Allah tawe ton man o tawoyi battudi kude mako bodde de o huwi ha duniya man bawo man o besditoa do de dabe do woni wodgo anniya wa an yanfa bihi Allah nafra de man qara bi mana o torani do'a
an onto a jangini Allah ce ni do nafrene wa yanfa bihi man qara'ahu aw daba'ahu man labo godo dabani de dabana gone bi mana wurti gode sendena yimbe sawan be photocopy man labo dabano de non bi mana holli o tongaide kanjo wadi sankiti amma defte godo do mari tongode de rabbe to a wari ha nastane di tawa jawmir ko moy wurti ha mare ko chatol bila dungayram mi bamto tiran ha kitaji baaw man godo fer hoytina wi ayo seyto o waddum gam ha o walla julbe majjani yanna ha o fila to wakati fere e chalaje da bana to de defte do goddo wada deftere giro do dirabe dum jawle gulle jaw goddo da bana deftere bana sesul muslim defte ujinere cede do wadata dirabe bi mana jawmu ande man do wad mabbe geeda mu dum feciro defte mabbe man den feci nan be geeda mabbe man lillahi o wadi dum walakin fi nafsil waqti alla chinu barkilana be dum to de da bana ma do be biya min da bana ke deftere man muslim ko watta ujine joyi to min don dokke masalan million sapo e joyi ha min chippade non ko million mako sapo joyi chippa kambe be de gurto million chapantati dum filu kanko gada on hado o Allah fotori deftere to do taba o do tongi sharriji man lesde bo duniya fu wizaratul ma'arif murum don mari tongorde man livre ji de ngeta ha dum o yaata taroda ko a livre re be goddo dabani windi biya yo a publiyande do inde ma da hangi ko be gatta ha justice be chatama to do kam regle nga duniya amma wobbe bana odo o wila kanko wadi de jiddo fu yalla dabano to de to noy almuuno ne sanki to julbe naftoro be mare be do kambe burata ha walli foto be defte aw dabahu aw kana sababan fi nashri choda carton je man gara cendena yimbe to de senda ma de duuri jamu de billi de billi en tabmi tammi woytaka ciftino reemka almuhim sababan fi nashrihi mallabu alata ka sababu no de sanki toro aw deftere do no yimbe nanirande kutinira ko woni ha mare do man bo Allah ci ni do an bo warje khairu innahu subhanahu wa ta'ala wa qadiru alayhi da gila jam de gelimi da do aji di toranimi kala latir sabo mare fu amma jawmira woni walo jomajum kanko woni bawdo wadanam ko torimi do fu o tima bawdo joman wa sallallahu wa sallama alla dumnu mantore mum be jamudum ala nabiyina muhammadin do annabi jomeden muhammad wa ala alihi do tokkibe mo do dina mako ashabihi sahabo en mako wa man tabi'ahum be ben tokkibe be do be mbode nga iko lorni kamarare wonde tabi'ahum bi ihsanin be mbode nga ila yawmiddin idan deftere sankito do woni yelo mako derdabe to deftere bonde sankitake to de sankiti de sankita ummatore julbe himbe naftori de jamu derdabe o defere kujine chak jangirla godde gadane de condition to awari sey janga hamare ko watta babuji kaza ha fuda nasugo jangirde habe anda abi adama wodi an bo tamban ko silamangal anduda de wadi nafuda jamum to nende sankiti sekte wa bi'etenga jama'atu tabligh de billi dum en derrabe dum yimbe won kala ko nafata ummatore julbe fube gondaybe mudum hadi hadha haqqun yuqalu ko nafata julbe haginke juro billananbe to deftere de dum goddo saudinke jo anda do rowani o mayna to nende billi be aran yake kesum ka be non jogonde min billibe be dabbiti mo mabbe be bi wadana be de mabbe be ngadi deftere be tene maqalidus samawati wal ard en tammi yawtan gode ha jonde tammine wargo yeso puddende do ko sendi akune magalidu be dedo ya onon jogi be magalid ndaye maqalidus deftere zikri maron haje ndande do dume wadi kadan mi magalidu ha jonde metande wargo insha Allah taala bi mana babe pistoje tauhidi mara pistoje tauhidi mara ngadan babe jewe don ha mare do'aje goddi bo dum shirku mutlaqan non godde bo tongorle de be ngadi alhali duina tongaydum to almuhim to allamui to bi keptu rejiwan mi kuno do dum kam to bi keptu rejiwan inshallah jonde ben metande bizillahi taala en gewtanan maqalidu ko en bo dersere seeda dede ha hisnul musliman gam keben kapten ndey goddo jogoto jogo magaliduna malla bo jogo hisnul muslim eto en kadi mo magalidu bo woni kanu ndey kan dersere jamaatu tabligh dammu dum man to wonda wodi kilono kam tongo nyedaka himbe jamaatu tabligh gujjango goddo lutti bango wa'i kam to be bima deftere de jama'at tabligh hisnul muslim nayi be dabbiti sheikhu mabbe wadani me deni to he ima wala ko mi wi e ko woni hande yakam su jaba gode tan to he atino amma do kenne dalila to en wi hunde en kada de do dokken dalila ko wadi kadden de biiden julbe dayo magali samawati wal ard ha jone meden metande insha Allah taala o wi al muallif hurrira fi shahr safar muharram safar haram mawdu haram tumbido o windi deftere de do hitande ujinere temere nayi e jenayi tobi noy chapande tati takriban chapantati mumtaz dubi chapantati didi ko deftere de wadira to almuhim kure bodde fa lidalika andal dirabe la shakka wolwan gumbe ko nandi e mudum kuje lutode zamanu audio ji be cigoto amma wala ba windugo deftere dirabe
tayi bi deftere wore abinnine de lutti baawo may go maada bi maana be bi kanju kadum luttan jamum amma bo ni chaftan majja amma deftere to an al maada hebi der mudum Allah barkida ni may be deftere wore a wurtidi de ne nasu juude yimbe an ka dadi ko lutti kam kaba be anniya matan do der alamaji barka andal to kaji modi be do luri ha majum be bi goddo fere mabbitana dum wallifa ko mabbitanta mo bolirgal taw wala dem gal wolugo lato andal don amma wata wurtingo gal goddo balla cin hokka dum ha jihad emgal amma la mabbal wutudu windugo tawa biddata goddo fere balla cin hawtana dum didi la chakka on man burdan amma ko moy jomirawo cheni do wi surat at-taghabun hada qabla ayman majji falyunfik mimma ataahu Allah qabla man yunfik dhu sa'atin min sa'ati mardo fechare bimaana hokka fechare mudum walla cinno mo wani hakkunde wallugo be wallifago falyunfik yalla o nafka dum yimbe e lati do bolirgal man la cinno mabbe tadi dum Allah cinno fonani be wallifago bo ganyu bo wolwana ummatore lati do kanyu bo hebaaki demgal kam lati wawata fistago nden bo Allah cinno mabbe tadi mo gal windugo o winda jawmondel kam di tati non na wala na yabol kam derabe malla wallugo malla wallifago malla la cinno hokkuma di didi fudo kawti ay wonwan a windan didi man to Allah cinno tawe gaddo deftere nero o nasti der mabbe jawmira cinno yafo mo joban mo kure mako Allah cinno nafru en enen bo be do ka o wadi ko timitinar mi derabe ni burata ha defte amma on tan abbe defte godde jawmira tan wi ayo mi do yelo kala jangudo deftere do fuwada nammi doa handay la nuridu minkum jazaan wala shukuran en jangine do jama'a en do enen be ko e men ni derabe to godo enen wode ngana wala haje biya mo wada nam doa mo yere de do ni en janga deftere mako sa'id ibn wahf al-qahtani hakan di toro dem be mare en bata bi gola cinno hinno mo na wala haje o jama to amma badal man ma badal o jamana en doa o wadani en enen ben do do burata amma on tan defte godde wa arju mimman qara'a hadha al-kitabi an yad'u wali wa liwalidayya wa li jami'il muslimin nakasa wadi sela dagiti rammiti adabiti mbarjari kugal mada habi be adama famake du to idan kanko kam dum ka waday dum Allah cendo jaban mako gal mako warjo bo khairu do man risko denen bo dede ko torani en ha deftere man wallahu alam wa sallallahu wa sallama ala muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.